Hawre ko wurgo jiyango to e département mo Kanel région mo Matam commune biyeteɗo Hawre hande noon jibinande wuro ngo woni sukaɓe wuro ngo ɓe jalti hande gam wadde seppo wiide kamɓe ɓe jaadani e ko ganduɗa ko woni Hawre hande altino oɗo mo ganduɗa sappo ɗiɗi lewru avril 2021 kamɓe noon jibinande wuro ngo ɓe jalti gam wadde seppo wiide ɓe jaadani e golle ɗe ganduɗa ko golle batte toon to Hawre kamɓe noon ɓe sukaɓe hawrankoɓe ɓe kolliri gila Hawre diida kala ko ari Hawre ko ɓe ganduɗa ko famille chef de village et famille de maire ko kamɓe mbatte e ɗeɗon golle ɓe mbi gestion maire o fewaniɓe golle ɗe ganduɗa golle pewɗe pour mbaɗoɗe wuro ngo avancé ɗum ara e wuro he ko fati e gestion woni ngaalu wuro ngo ko fati e haalis ɓiɓɓe wuro ngo mo ganduɗa o ko biyeteɗo Hammadou Diallo waɗi ɗumen détourné hande noon sukaɓe wuro ngo foof yalti ha wiide kamɓe foof ɓe jaadani e ko ganduɗa kalkene fate golle Hawre mo ganduɗa ko famille maire walla ko famille chef de village pour waw wonde e ɗeɗon golle saabu golle mabɓe fewani population foof noon yalti ɓe jalti ɓe gulli ɓe luuki wonde wiide ɓe jaadani ɗum wonde wiide kadi hare nde haɗani ɗo tant que ɓe ganduɗa juuɗe maɓe jiwani e golle hawrankoɓe ɓe dartaki jowuramen o aadu siɗo ɗum so forage o fewani tamma aguiɓoɗo ligguim fada 50 millions on saaha e forage ɓe nangui ɓe ñaami ha nde mbimi yoɓata forage pour gallam yoɓata robinet ha cohamin jaami pour jonɗo sembe ɗo mino e mawna men mi cohami kaso sono kaso mbimi komi yoɓani par ce que mbimi komi yoɓani forage facture mo a tant que 50 millions o adda yoɓata a tant que kalis oto yaltani am jogui ɓe jalti ɓe mofto pose ɓe yoɓata min hamin jaw am nokkata 50 millions o sikki saha forage hay so paani ngarɓe mbaɗimi relevé ɓe mbimi ko dani mo gadda ɓe gadda compte banque ɓe gadda foof ɓe mbiya ha ɗo min pewni ɗum ɗo min pewni perino paɗa batta hay goto batta caggal mum apare kanko aadu oɗo kanko aadu jimmi ko namnade ha leera bisimillah beele gon noon kon jiyani kayit timtol ko ɗum ɗo golla on jiyani min jiyani bisimillah wonko min jiyani kayitol pour hollo min audience won ɗum ɗo woni gollam on min jiyani kadi huccigeɗo wiya ɗugo so tawi yoɓani kadi ƴewmom daro kanko aadu juuro o wi kala mo yoɓani nawi ɗum sembe mbimi aha d' accord woni premier yaade sembe nawi sumede joni walla ko andi noon ɓe jana to mi musidɓe rewɓe men so ñaami yo saflo Ablaye haali haala ka foof hen to kenen defto hen ten par ce que goore meɗen fof en andi holko woni 1h du matin 2h du matin sa wiyam ya yaw wawde kala jibina ɗo tabal muɗum ko 25 000 30 000 so tawi waɗama bilan wiyama hôpital Hawre ene golla 1100 francs par jour wonko ɗum haalata mi wara famde une commission mo ganduɗa ko yimɓe sappo mbatte e commission e nder commission o ko goto woni trésorier ko goto woni commissaire au compte ko goto woni secrétaire heddiɓe ɓe jiyata yesso muɗumen mbawa windude inde muɗumen saka yettode muɗumen ɗum wona ɗum min jiiɗi gasaɗo e Hawre Hammadou Diallo dégage Hammadou Diallo dégage Hammadou Diallo dégage Hammadou Diallo dégage woppu komin jeeyi ko jeyɗa ko nango ha tiiɗa a bonni wuuro men a yalti min a loyi min ɗen jaam hersu hayso ngala ndiyam komin gari lewru ko kam tindi min gari ha ɗo min mbi camma aguiɓe minen deƴ gorko nani tindi min ngala wadere min jarata ko Hawre min jarnata ko Hawre tinno wallu min hayso woydi wotoro pewna min jaray kollude amen ko ɗum ɗon woni ko waɗanani min ko meeɗani waɗande min rokkunomin menɗo rokkude min woynu ko Daouda Dia koye ɗum woynu min korsitto hande o ñalawma koye ɗum woynu min korsitto sonno wona ɗum tawanno mayɗo ma yiwra men wiye ko ɗon kabari min ko kalanmi hen tan ko seeɗa won gueɗe e yimɓe ndendi e wuuro he ko ɗum tan woni komin namdi yo yimɓe ndendude dispensaire o ko yimɓe ndendi forage o ko yimɓe ndendi jumaji ɗi ko yimɓe ndendi bamulle ko yimɓe ndendi ɗakoraji ko yimɓe ndendi ko heddi ko go fof kala ko jeeyi yon naw min magasin mo hay goto arta ɗo min yo waɗ inventaire taw mi welaka hay goto kadi wattaki imposé yo waɗ ko jeeyi ko yo hokku yimɓe ɓe ɗum hay goto waɗaka ɗum imposé amin mbaɗi constaté gueɗe nanɗo e wuuro he so wonti hawrankoɓe jakata dunde safroyade nen jardi laseje ko dunankoɓe jallumna wona arde ɗo e Hawre en cafro par ce que ɗo woni chef de commune ko ɗo noon fonno wade wayani noon min ndiɗo e dispensaire sa yeehi duune so debbo jibini ɗon sa hokki ɗum 15 000 francs ene yona fere ɗe foof ordonnance e tabal foof ɗo e wuuri he tabal ko 20 000 25 000 minen ɗum ɗon kadi kalis yiyata ene ɓurti eyyi ambulance Hawre nen ɗo henne
sa yiɗi yaade kanel ko 30 000 francs ambulance paana 100 000 francs 100 000 francs wawa fewnede min ganduɗa kalis o holto natata ko yimɓe ndenni noon gadde yimɓe nenna jikko ɗum nafa yimɓe ɓe sa calcule tan 400 francs jahoɗo duuni 400 francs plus de 50 personnes ene yaha duune par jour sa calcule ɗum par année hay goto anda ko bonni région Matam e kala ko bonni diwan Matam e ko bonni ko commune Hawre oɗo socialiste ne jeeya hen nder tan ko pic socialiste donc oɗo jonguro kadi min ngala maire en tant que chef village ya won jonguro ya won maire koto makko ɗo yiya ko kanko dirige commune o kala ko wiyen ɗum la tolo wona ɗembal politique de jeunesse Hawre o noon ɓeɗe wela alay naɓe ɓe welaɓe darde ɓe daari nde ɓeɗe hande min hooram ha soɗa nana cuusal ɓe jogui cuusal gara damde tamde Hawre e yewto gueɗe Hawre kadi aduna fof anda aaji holtoɗo neɗɗa yiide wa jonguro nangga e ɓiyimo jibinɗo e duurma mbaɗa ɗum maire ndeni kalɗo nde mbiɗ oɗo son acci o yeeyi o nagga no ɓiyi ko waɗa ɗum maire mbi kam noon la famaji min dewta e maaɗo abla wadde koko maayi min dewta ko makki mbimi ɗo makki jeyaɗo abla wadde jeyaɗo enen jeeyi commune meɗen hande noon sukaɓe ɓeɗo ɓaari Allah hokkiɓe nden yiyande ɓe darima ɓe dañi walloɓe mi anda kam so ɓiɗo wuuri garni kam ummata gonnon ko murta adduɗo ko ma ɗum wonan